bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotaɗo Ibrahima Kane katanti leñol. on jarama. Min calmini bandiraɓe ɓe leccali men jakka fof. Emi keɗima Kane. Min juurima on, min beltanima on, min donima on, min ñaguima duwaw. Machallah, minenne ko noon. Laa ene wiya jettogal e ɓoccode mum fof ko joom jeeyi. Aha. ɗum noon emin mbiya tan sago Allah sago men. Bisimilla. E min jooɗi emin ketti yewtere nde kadi min keɓɗi jeeyaɗe e mayɗo. Bisimillahi, hande leñol fulɓe fof ene sabbima kadi eɓe jewninoma tawi ko gonga. Nde wonno hunde fof ene jogui jomum. Minen waɗi min ɗo tan ko lemseede ndeysan kono amin gandi caali jakka jogui ɗum ko gandal. Gandal ngal noon an aɗa jeeya hen alhamdulillahi rabbil alamin Allah. Kala ko kalɗa hen tawan kadi ene wedɗa yimɓeɓe kadi ene paami ala hande ko daraniɗa so wona leñol fulɓe. Ɗum wona français tan wona Amérique nokkuji ɗi fof ene ceedi ɗum. Joni noon bandiraɓe sehilaɓe ma en berlo namde cetta enen e katanti leñol e on saaha so tawi en gayni werlade mo namde bandiraɓe sehilaɓe onon numéro gadantejo o ha hande ko on noddoton ko 09 54 80 84 58 katanti leñol ko adi fof min calmini min juurima amin namno holno Sénégal naaɓe e Fuutankoɓe mbaɗi e rewo hen e worgo hen noon amin gandi a woppani amin gandi aɗa yaaha rewo amin gandi aɗa yaaha worgo. Joni noon Pullo Kanté eyyi bisimilla. No mbiɗani en calmitima rendo ngo. andi deftere jangguirte ko bandum. Baba Maal leydi yaade leydi Gabo. So yetti toon rendo ngo fof ene miijo hol fof ko addi ko hetti. O wiiɓe wonde keɗeni haalana on ko yendi leydi men, keɗeni haalana on ko waadi toon. On wiyanno tan jawriɗo maaro catti bigil majjiri o wiiɓe ken aranino e nder leydi men. enen noon wona kan nanalla ton gaddi ɗen min kabaru ton gaddi ɗum wona caɗele ton goni toon. Leydi men so wiyama leydi men enen en tiñani keerol hakkude Sénégal e Mauritanie e Mali. Leydi men ko rendo Pulagu ngo kaalaten. Pulagu ngu noon naata e cenke kewɗe. Sen jiɗi mbiyen tan bandiraɓe woto kuloto paayi. Ko jam woni toon kono wona tan. Sa salmodire pullo mbiyama ino mbaɗa wima jam tan. So wima ko jam tan fini ko jam goɗɗum ala hen. haadi noon dañde jamme o tan weeɓaade. Noon ɓe mbi wonde ko jam woni toon kono wona tan. Gati leydi ndi ne heewi cenke. ene gasa ɓurata waawde laaldade yewtere nde
ko namde mon eeyi kono haɗata no mbaɗirɗa jalo bumɗo so naatirta ɗo ni ɗumni mi waɗa jalo bumɗo ma ɗow ɗo jaaba kaɗa ɓen ɗiɗi ndiyan nder ɗiɗo duuɓi caggal nde Sénégal waɗi diwanuji muɗum halɓe ko wiyete communauté rural dañanoma hen miijoji kewɗi wonde kala nokku communauté rural walla communauté rural uji ɓattodirɗi ene mbawi dañde ɗo ko wiyete haalirde faldeyankore ɓe mbiyata ɗum ko haalirde dowri ɓen ɗon kaalirɗe noon ɓe momtani fulɓe wuurɓe e ɗinɗo nokkuuji goɗɗi hayɓe woni goɗɗi ɗi momtotani kadi somi rokki hannde yeru ko wayno haalirde Saldu Fouta woni wonde cilon nde ko wayno haalirde Pete ko wayno haalirde Fouta FM ko wayno haalirde wonde toon to Gorgol kaalirɗe gonɗe e halɓe ɗe nokkude tan koɗi ɓuri ɓadade ene woodi enata amen to haa to waawde en hettoto kam ko neɗɗo so tawi renndama mo ndennduɗa o kadi ene maako wiide ko kam na waɗa fof anne a jaɓata wiide wadde yo naw fof jooɗoɗa ɗon ko goonga kono hannde kam to baŋnge kumpital e nder nden ɗon falde riidu Fuuta ndu tiiki falde booso e fay ngena to nganndumi ɗo ɗo kam hannde e ŋakkere kumpital ko faati kone dilla e nder leyɗeele meɗen ɗe walla e aduna ka nden ŋakkande kam nden ñawande celli ɗo machallah alhamdulillah sellinaani ɗum noon laamu Sénégal e mbaadi kuppitindi no fonnoo waadi ni sellini ɗum ko wonko addaa tan no feccanaaɓe ɗum ɓe jogii heen faamumuyaaji woodi no lenniri haa wuurdu ɗon ɓe mbaawi naftoraade ngati somi rokkiiru hannde Fouta FM wongo pete ngo tawi jiidaa noon e wonnoo ngo ɗon ngo wonde jokki waɗde ko waɗatnoo ko kono haadi garngel fof adda baara mum arngo jooni ngoone wonno addiri e leesaa defiingo a waɗeɓa nannude ko wiyete hannde RFI en e kaalirɗe mawɗe e fedde jayre pulaara faytata ɗe hannde ko noon ɓe ngollotto alhamdulillah gati to baŋnge wellere ene rewi laawol jiidaa to baŋnge kabaruuji taw koto baŋnge pulaar e to baŋnge fareteere e yoga e ɗen ɓe kuutorteeɗe e ɗee ɗon balɗe ene nane haɗaani kadi jinoo woni woodi sengo diine kadi ene dilla hannde ni e maayde fulɓe natti ɗannaade waasata wonde nanaani eeyi mbimi maayde fulɓe natti ɗannaade e nden ɗo falde e firta min ɗum haala maayde fulɓe ɗannaade ko gonga ni ko Pullo Kante ɓoggol ngol kaaldete ngol ni mi heɓata jaabuuji duttotooɗi ɗi wona ko maami koto ayawo to e koto ayawo to eeyi so min mawni ni koɗo hula hoto wadde oolil kono kaɗa nonani tan e sacela e nde hoore ndimbatande tindina nonani eyi ene woodi so tawi ngannduɗaa nden so woodi duttiɗo to men so woodi maayɗo to men ɗereeji bindeteɗo nelde e Ndakaaru yaha haa toon ɓe ngullungu waɗee arta wiyee kaari kay maayi hanki walla hecci hanki yaade haa yetti o arta nde eyi jooni rewi law eeyi kono hewɓe so tawi ngannduɗaa ɗum ɗo waɗiino arde uggude maayɗo nde weeɓaano ngam nde ngullungu feeñata nde kawto gubbugol yewti ngam goɗɗal ngal wadde nden dillere nde ko ma ɗane nde hannde hay sinno koye jammaaji jennguɗi so tawii ko wayi noon joli
kabaru milngu walla kabaru beltaru ore ɗon tan konngol yettinde to baŋnge haalirde yimɓe tintine yimɓe fof notodire nden ɗon saɗede nde waɗi yewdini mi woodi mbimi maaƴe fulɓe nattiɗannat e nden ɗon salde e to ngol ɓe natti to baŋnge jangde jangɗini hannde ene toon ƴewɓe ne jannga hay so woni wonano janngirtano aɗen ni jaɓɓal ngal ene fuɗɗi waylaade kono noon Baaba Maal wiino en ngare mbaynoɗen jaaden e jamanu mi tawi toon hunde hawnide fedde nde wiye fedde laaɓal fedde laaɓal taw ngannduɗaa fecciti ko kala wuro kala galle ene foti fitteede haa laaɓa nokkuuji keɓlorɗi ƴeewe holno mbaɗiraa caabune mbaɗee e ndeer jilitaaji wuro fittanee gaɗa wuro mum fof renndinee duppee laɗɗinee ɗum ɗoon so a ƴeewii hanki waɗiino sahaaji wuro so tawii neɗɗo alaa jiliti hay so woni jilitaaji ndeen eɓe jooɗiino cirti ndeen wonnoo tan ko huurugo walla woni wiyooɓe gaɗa wuro woni wiyooɓe dow wuro woni wiyooɓe ladde fawii koko gollal ngal yahannoo tan eto yettoo so tawii galle alaano taarodde mawɗo jamaane noddannoo mawɗo galle o mbiyamo galle ma o ko ma waɗee taarodde alaa sago walla wuro ngo waɗa e ma kuugal kono no sagata waasannoo remirde ni ɗiɗi men nodda ɗum firloyaa ɗum ladde ko ma ndema sabu ko ɗum wurnata yimɓe so wonaa ɗum min mbaɗa e ma kuugal ine telloyee geɗe keewɗe ndeen hollatnoo ko renndo holno wuro gollotoo haa ɓamtoo hannde noon e ndeer ɗeeɗoo gannde kedde e ɗiɗoo jamanuuji ɗum so tawii artii ko huunde wande fayiide gati mi hawri ɗoon e ndeer falde nde ngonmi ndee waɗaa ɗoon no kawgilaaji ni gure keɓi heen tedduɓe mawɗe hay wuro men Agname ene heen jeenoo min jaadino maɓɓe ngaccumi tan nde won noon so a tawii ko moƴƴi tan aan hoore ma a ɓeydoto sembude ɓe njaami haa toon ñande heen gootel e jaagorɓe jaggiriiɓe Sénégal ɗum wiyete ministre ari hawrite heen wondude yimɓe arduɓe e landaaje geɗe mbaaɗ noon wonde e mawni feewi haalde ayawo ngiɗi Sénégal ene huccitiɓe ɗum e teddule ene tottiree maande teddugal ene tottiree ma en ƴeewi ɗum e ndeer kuddoliiriide so gene jaɓi inchallah en ngaddi kaɓirɗe keewɗe ene foti yettoyaade karalla men mawɗo Abbas Nola Ba lawa yettin ɗum e Kabade TV e Ndenndori TV e noon joyi nafe majjum ɓe ngartude noon min hooram jaami e wuro ngo mbimi fodde weltaare mbeltiimi hannde wiyeeɗo njeyaama e hawɓe e ndeer leydi Sénégal ko adbitii e laaɓal allahu akbar to baŋnge renndo dowri noon Agname Siwol renndo dowri ngo fof so fotirgol ngol ko wiyetee riiral ko wuro men tan Agname yereyaade jogii fartaŋŋe jeeɗe heen kadi fayi addudol ngal ɗo teddungal e ndeer renndo dowri Agname Siwol ngaddol ngal ɗo teddungal ɗiɗol leydi Sénégal ko fotiri ɓuri jeegom cuɓanee ngal ɗo teddungal jeeɗon heen min de mi weltiima kono noon ko weltaare wondude e kono ngam mi naati e ndeer wuro ngo mi ƴeewa mbele on jiɗanaaka tan ngal ɗo teddungal dokka ɗon mbele kokal goo so mi wirtiima huuɗe ɓe joƴƴinaaɗo fotaano joƴƴineede mi nodda sukaaɓe nden waɗi jinndaa kanen ɓe jinndaa ngari njiye ɗum ɗo no mbeltorino ɗon ñalawma mo dokken ɗon teddungal e ndeer leydi mon ni ciftori ɗum mbaaso yaɓɓude nde ɗo jojjande so wonaa ɗum on jawkata koye mon ñawkuɗo leydi ɗeɗo golle so tawii mbaɗaama e ndeer Fuuta ko huunde maantiniide eyi ko goonga ni kadi won geɗe kadi kawraaɗe heen tan kaamniiɗe seeɗa wiyeede ko wayno laamɗo leydi Sénégal ene ara e falde Matam yimɓe ene ñaɓɓoo ɗum yimɓe ne ndenndina goƴƴaaji mumen ne kaalda e mum feere men nden tone kaalda e muɗum tagi ngannduɗaa so a hettiimo yimɓe ɓee ko yahata ko e ko kaalata ko
illi ko pulaari wiyatno daaro juuɗe fof adda e amadou haalɗo fof tan so ɓooyi walla hewɓe haalɗo so ɓooyi nana ene mbiya minen de min feccaaki e wucciiji gaddaroɗi mi heɓaano simisaaji garɗiɗi ewa temedde gannoɗe mi heɓaani heen illi ko heɓata hedde ɗo ko eɓa ɓurde mawnude e makko e ko fonno renndinde o joƴina o haalda e laamɗo leydi goƴaaji ndeɓa fal somi tonngii somi haali ɗum so koye geɗe belɗe mi jeyaa kono alaa kadi ko ɓuri wettude ni falde boosoya falde Agnam Siwol renta kuccondira e Macky Sall laamɗo leydi Sénégal Matam ko Macky wiñani heen hannde Matam ko laamorgo leydi Sénégal eke ɗo ene faamnoo mawɗo leydi kala no waari ɗo ñande woni laamorgo leydi yimɓe nden ɗon falde noon kuccina e on ɗon laamɗo leydi ene kaala goƴƴaaji mumen hay gooto siftortaa ɗon galle fulɓe fof mo ndenndi goɗɗo e ndeer Agnam goɗo hay gooto siftortaa ɗon duɗal ɓerɗe ndendiiji hay gooto woytotaa ɗon woytaayo ɗemɗe noogaas e joyi eɗen nguuri e ndeer leydi gootal ne waɗaa yettude keddiɗe ɗe hay gooto woytotaa ɗon hol sabaabu an laamɗo leydi ka pullo kono ko kulanta haalde ɗemngal maangal e ndeer leydi he ɗon de kam so goonga eɗi muukini noon ma won noon mbiɗo mbeɗa holko hannoma yaade an kala ɗum ma won mbiɗo noon holko hannoma an yaade kala ɗum eeyi mi jaaboo bisimilla hannde woni yaade mi haala ɗum falle nde fof rentinde lelle jahanoowo ɗumen jaabo yaade e nguu enen to baŋnge men so goonga wonto mbiyaɗon ene jimi men komi kasante jeejaaɗo tuumaaɗo calagol kono kadi jama juuro leddingira lolooji mum illee ngownoɗen e ndeer falɗe meeɗen gila e jamanuuji Senghor en ko laamɗo leydi ara e nokkuɗo yimɓe fonnoo woytaade goƴaaji mumen ɓeen fonnooɗo woytaade goƴaaji ɗi ndenndina jawɗeele mumen taka kaŋŋe ligga e daande mum ɓe ko ɗum woowal hannde noon wayliima wadde noon dillooɓe hono min ni so ngarii ɗoon so ndokkaama kombi koye ndiwnataa colli gonɗi ɗon ndi e caranteeɗi e gabbe tawi yimɓe ne yiyata ɗumen ngam ɗaminaare heeri mi naatari e dawrugol kono a waawaa haalde ɓamtaare e memoraade dawrugol sabu min mo gonɗuno mi haalaa ɗum to taw kono ko waawnoo wonde fof haade aan a suɓaaka e ɗum a waawaa jeyeede e ɗum e kadi juuɗe meeɗen ɗe en nattii waawde muñje ɗe foɓɓude kelle taw ko kadi gomɗiɗen foɓɓalde ko gomɗiɗen en natti ɗum waawde e arde haala woni mum ka e nokkuɗo yimɓe ɓe juɓɓii golle mumen wonno njaari kala ngoorɗo renndete enen koyemen wonko cohluɗen e renndo ngoo ko wonaa tan ɗum ɗo eeyi ko ndee ɗoo taggere de woni hol sabaabu enen en kaaloyaani e sen ngartii tan wiiɗe wonde hannde somi wiyaama holko woni Sénégal ɓe njii to baŋnge ayaawo hablede ɗum kam hannde ma taw ko so a wiyaama geno tan so a toɓaani yiɗitaa kono noon juuɗiiɓe ɗo e ɗee ɗoo leyɗeele hannde ɓe njini heɓata ɓurde humpitaade ko ene jola to baŋnge laamu to baŋnge waɗi geɗe keeriiɗe e bonko fof o kono noon ɗum fof e waade noon de e woni ko woni Sénégal ene hawli seeɗa bisimilla woni toon ko jaggee tuumaaɓe guyka ɗe kaaldee ɓe woytaa yo oɗon naamnoo wujjunooɓe yo ngartir eeyi mi wiyaani noon ko ɓe jogii gongal ko ɓee kono de ene haawdi no waawi waade fof kadi ko ɓuri heen haawnaade ko ene tiiɗi tuumanooɗo jokkaa yalti kadi e juuɗe laaɓɗe cer e ngonka laaɓɗe cer wadde so tawii ene wayi noon ene addani yimɓe ɓedde jokkude haajalaamaaji hannde wona ɗi
ngartiren tan enen to baŋnge gonka meɗen e nder leydi e nder Sénégal ko baŋnge Fouta min kanko jaami toon kettel timmi tawtorede komi waddi ngannduɗaa yewtere wiyeteede ngannduɗaa ɓamtaare tawi mbaɗɗin ɗum koye jinnaden mo Agname Thiodaye nden ɗon yewtere min ɓurnoo naayoraade ko mbele Pulaar ene yaari yeeso walla koko yaadi cagga e ɗum ɗum ɓurnoo naayoraade min mbaɗdi heen yewtere nde waɗii jokkondiri kewɗo caggal ɗum min waddaama jeewte ko ɗe wonaa jeewte tol beñaaji ko jeewte biyeteeɗe pawtee e biyeteeɗo maccuɗo Pulaar tawi ko yewtere wiiteede pinere genni min mbaɗdi heen yewtere sattan lamre to baŋnge ko kiɗɗimi e makko ko ni ko heɗete am ko ɗum ko heɗiɓe mbawa ɗum ñawde caggal ɗum en mbaɗdi yewtere e biɗere Amadou Demba Kalo tawi ko yewtere nde siifere mum ko mbawkaaji tillineji woni wonkaaji communauté de rural ende dowri yimɓe mbiyama tilli ko kiraɗe mumen holno ɓe jogori ɗum holno ɓe gurni e holno ɓe jeeɗi ɓe joofima heen kanko hoɗema omo namno woɗa haala goɗe leydi ndi goɗe rendo ngo woɗe demin ɗum kulli ni min hoora ko namdini ɗum eɗo kaalan momi ko cikkuɓe gonni ko walla ko pelliɓe gonni ko e sone faama e so faamaka fof e caggal ɗum mi heeɓi bismeede wuro wiiteengo Galoya min mbaɗi ɗon yewtere e gardugol mawɗo wuro maɓɓe ko maire maɓɓe Amadou Moutar Thiamen ɓe gummi kala nokkuuji ɗi yimɓe maɓɓe ɗanndiri no keewɗi heen kawrite yewtere nde taw wonno tiitode yewtere nde ko dingiral min kaali heen dingiral min jewti heen fodde ko min paali dingiral tubbi dingiral jama haa dingiral galle haa dingiral wuro haa dingiral suudu haa ni dingiral lahal e hol batu ko wii ɗum batu ko dinigel gonngel ko hakkude ɗon ngel gadda miijo ma joɗɗinaani addi miijo mi joɗɗina miijo ɗi hannde ɗi cuɓtee miijo yuɓɓumo ngo nawe keddiɗi ɗi nawte tawa alaa caɗeele caggal ɗum ko gummitiiɓe ɗon ngattumi to baŋnge yeytibite Guijilon e tawtoraama jiyaare ceerno Aliou ceerno Yero Baal mbaɗi ɗon jokkonndir e Mamadou Samba Mbow mo haalirde mo ayaawo geddi Sénégal de min mbaɗata yewtere nde junngam nano ngo nantii koye falndu ɓe mbiyen biriya ɗo kaliba o ubbaaɗo ine joofo mbimi ɗum wadde jiyaara bonaani kono heddii ko ƴeewen mbele waɗanteeɓe jiyaare ɗe ɓe kaaldi ɗe o ɗum ɗuɗiɗi ɗo ko oɗo poɗɗen ƴeewde taw mbele omo haande ko waɗante ko min kaali ɗon ɓamtaare leñol ngol enen no paamirɗen ɓamtaare Pulaar haalete e juma haale e jama haale e genaade haale e inde haale e genayi jogon noon ko googa e leñol ngol so yaha fof haale caggal nde min gummi toon min keɗii fartaŋŋe hawde jiyaare ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor joom haalirde witeede Bambilor FM min dokka konngol noon ko tawi laayi wedde e konngol tan min mbimo ko goonga ceerno Amadou Ceerno Djiby kanko ko moƴƴo nde Pulaar jogii caɗeele e ndeer ngenndi Sénégal a waɗii haalirde dokkuɗaa heen Pulaar geɗal kono noon emin mettini fodde jamma ma fotka naani henna tuggi tan gila kijiiɗe haa jamma ko wonaade madaaɗo Mountaga Tall naati dental ngal Pulaar haalaaka ko heddi ko fof jooɗo mbimomi noon fulɓe no mbiyatnoo ko eɗen ndenndunoo faami so a nokkii yomi nokku addata caɗeele leñol noon caɗeele leydi noon ko ndennden faandu nokkaa mbiyaani nokkataa ko kaalten ɗo ko fof Fullo Kanté koko fiila e lebbi ayawo ma yiyata nder tuddude yiri yirde ma leñol ngol fof nden kitumna min momi leñol ngol ene sohluma ene sohli woɗɗo hono ma en mbimomi wonde e kaalande min nganndi de Alpha Samba Guro mo Agname Baranaɓe an ceerno Amadou Ceerno Djiby Bambilor hannde ceerno Samba Gagnaaɗo gonɗo hannde to Saly Mbour ɗeɗo koode so toɗɗoriri juuɗe ma wood ko waɗa kadi so ƴeewi e nder leydi Sénégal seeɗa ɗumen wonɓe heen ɓe poɗɗe nafde ɓe poɗɗo buluɗe ɓe haa
kamɓe gedda koni ari wona kamɓe ala wona noon mbawɗo haalde heɗene mbawɗo haalde jabane mbawɗo haalde wonta jaam on so tawi huuli haalde ko nafata leñol ko nafata leydi on wona ceerno ko coorno ɗum ko minen mbelandi noon min goni almum maɓɓe goni ɓiɓɓe maɓɓe koye maɓɓe min jeeya min kalani gonga ma gueɗe ñawɗo ɗuɗo kadi e nder gueɗe ɓurɗe kettinade min kawriti e jamma ganduɗa ko jamma beela ɗittu mum teddugal gendiyanke bireɗo Abdoulaye Hammady Sarr ene jeeya cuuɗi meɗen mbaani ene liggo to wiyete haalirde oxygéne ñande heen min bettima no feewi ngati min tawi ɗo ngannduɗaa sukaaɓe tokotiɗe o Alboury en ene Baaba Ma Toktel e sukaaɓe ngannduɗaa naalankooɓe tokosɓe woni wiyeteɓe leydi Munatel e ngannduɗaa e sukaaɓe woɗɓe yimɓiyankoɓe Pulaar wiyeteɓe Moyel Jumen ngannduɗaa fiiɗɓe leppi gonɗi e laabi gonɗi e arɓe aɗa laara ngoɗo rendo no suppitori ni e mbuɗo cukalgal walla cakatagal min tinan tan haa fiide baylel camnaati digal ndeke noon so ƴewtudima ɗeɗo golle yiide sukaaɓe ene ngari ene ngaddi jiyamoɓe ene ngari ene lentide ɗum balla ɗiɗi ɓawti heen e nodda dental manngal e Souleymani Baal fiide baylel cam tawtora ɗum hawre yimɓe ƴettuno Podor wonde wawani hawde ɗum kono gelliyankoɓe heew kawriti heen golle ɗeɗe mbaɗi fayida no feewi ɗum heddi banggueji goɗɗi goɗɗi matinaɗe tan ko naatde e nder reedu Fouta ndu ene heeɗo yimɓe meɗen mbaddi jewɗe mbaɗɗe fayida e naalanke goto ene toon o wiyete ko korguel aynaɓe naalanke o wiyete ko korguel aynaɓe o yimata ko braali o yimata ko benne meɗen o yimata ko ganduɗa ko aynaɓe sa heeɗima ɗo yimmata ni so tawi ko gueɗo alawta laamu so gueɗo ɗon ɗum fof e waade noon fotani ni timtede walla ɓanginede caggal nana ara e lawol ma en fof ɓen no guiɗe meɗen ko Dendori TV e Kadadu TV walla ni e lettani ɗum jaka caggal ɗum ɗon en mbaddi ganduɗa jewde e mawɓe meɗen nayeɓe yaade ɓe duuɓi capanɗe jeetati fawɗi wonde ceerno Samba Diide en enen ganduɗaɗe ene kalanen haala gabbitiga e pinal gabbitiga e diine e tombo tan en ndewi toon yewtideɗe e fiilde ƴewɗo yimɓe ɓe kam dental ngal ɓe jogii ngal holko woni kono kareeji ɓe kaɓata ɗi kono ko addi yeeɓa hay ndaa ɓen tan nguunu gettore no wonno ɗon leke festere no wonno e ndeer nguunu ɗori haralde wuuji nguriiji ngoni ɗon kala nguriyal baawngal so tawii finaama ko kam jogat nguriyal fof baawngal ngal ñande tonga ƴeewiya walla wara so wiiti gongal ngal jogga nguriiji ɗi jogii tawi nguru goo deke ay rendo gertore ɗon wadde tan yimɓe tan nguriiji ɓe kaɓa tan yaddoyno jawdi ngal fawme majji ƴeewde kanjene holla ɓe kaɗirtuɗi holla ɓe baddata ngal yaasi caggal ngal daro ngal hutto ngal ɗingiɗa ɓeɗe mataw koko sukaaɓe e pijirta dingiral ko ɗum woni to jama ga ɗum ɓenno ko haade sukaaɓe woni haare mawɗo ɗum fof e waade noon en keeɗi wadde toon wittoji e jogii wiidu wusɗu wiyete ko wiidu godo e nder balɗe meɗen nde ko wiidu ngannduɗa hewndu ngannduɗa ngattam hewndu dartum ɗum falde nde haalata ɗum yettuno nden ni so neɗɗo rafaama fiiɗi ngannduɗa fulɓiniɗi ñeɗanama e men ndiyam loosima ene heewi dañde jam walla aɗa duure e jotni ko wiidu goɗo satni malade no wuuri ɗum wiidu hannde tawa ko doorumaji to acceteno ene waɗe ko wayno suufeede e gaɗa wuro ngo haa wontino wiidu ni heewɓe cikka ko ɗum woni wiidu goɗo yewɓe ne wiccude noon haa tawɗen wiidu londi ko hakkude wuro wiyeten ko Agnam Bodo ngo e wuro wiyeten ko Agnam Tuel Thialle koko woni wiidu ndu londi ciɓiɗo makkiɗo mawki e wonno kala ɗon ci maayi baŋnge funnaange muɗum ene wanno wiidu wondu ɗon kadi wiye beylel cella ngaten haɗu ndu wonno ɗo maandinɗen ɗum natɗen ɗum fiiɗen ɗum kadi gartinɗen ɗum fof e waade noon en jokkodiri e ganda mawɓe jiriyenke ene wiye ngannduɗa Mamadou ananene ceerno mboɗo heeɗima eyyi en jokkodiri e ganda mawɗo ene wiye Mamadou Samba Niang ene jeeya to Agnam Tuel Thialle ko yimɓeyenke mo ngannduɗa nganaajo jogiiɗo karallagal mawɗo no feewi e ngurɗo fannu ɗum ne kadi en jaggi hen defol
mayen mbawa yettude ɗum to baŋnge ketti e to baŋnge kadi ayawo fof ɗum ɗo fof e waade noon mataw mi tonga tan gartiiɗe namde meɗen mi juuɗimi jamma gooto tan ɗimi enen kam haade yimɓe nguuri ko hakkunde hannde e janngo hannde ko nguurdam janngo ko maayde sen ƴeewi tan ene jogii ko wiyetee genaale ɓe mbiya baamuude baamuude kam hono way baamuude kam hono way mbele e baamuude en fada tan haane ɗo maayi tan mien tan gaɗen lootoɓe ɓe tan naatata ɗowtiri ko to ɓe lootaani ɓe ngona boowal gaa tan nder suudu to hay gooto anndaa ko woni toon ko wonaa yewɓe sunde kumpa neɗɗo ko maanaawe to tan yaha toon a anndaa laaɓal mum no wayi a anndaa juɓɓudi muɗum a anndaa gonka muɗum ɗum no holno heɓɓi torte njaaɗen toon mbaɗɗen toon ndegol ayawo ɗumɗen jenaale ɗe ƴettuɗen to ko waɗi jenaale woni gendiyankooɓe jiɗi tawi soñaanen wonnooɗo koolaaɗo kuuɓal kawtoɓe kawtal janngo fula fof ɗum leydi ndere ɗo tawɗen nder ɗen ɗon genaale mbiyeteɗe reedu belgel yenaade haawni fodde duuɓi ɗumen fof ko ɗo min tewi tawi juutiri ndi ene wona metuuji nayi te wiya wonaa kaañe tan juutnaa ko neɗɗo o fonnoo noon ɗum ɗo ko hunde haawniri feewi mayen jeyi lefol muɗum so tawi gene jaɓi e maara eɗen koye meɗen ngam tokkaade e nder nguurdam heewiiɗo neɗɗo yehi wiye kanko de o wasiinomo ɗum kanko dow wiino ni kanko dow wiino ni e nder gonka fuutankooɓe so a naati e nder genaale waɗi ko leegal kaari en leegal kaari en leegal kaari en kala duttiiɗo koye ɗen ɗon leeɗe waɗete sikkiimi e nder genaale he ngara jiya inaade waɗaa ɗo henna a cheikhu kaari mi winda e aare ɓe cikkata mataw ko capaaɓe leliiɗo walla mbiya ɗo waɗa missu kaari cikkata ko tubaaɓe leliiɗo ɗum komi ɗum ɗo tan faamde genaale ɗe no potiri laarmi alaa ɗo jiimi mi winda heɗe place ko wonaa genaale ɗiɗi genaale ɗiɗi jiimi mi winda place genaale jinaade mum o ngedee gooto wiya tan faal ko mahi hen ke ngana ɗon ɗo añen goɗɗo ɗo ko yenaade jinaaɗo meɗen debbo o ene winda place o enen koyemin bindi ɗo ɗum woni noon ƴettumi tegaatan nde min hooram gadduminde haa ɗo wiyetee legal amen ɗo fawmiide ɗoon fawmi e mayre natal kaalmi somi yiyaaka janngo ko ɗo jinmi waɗee mbinde e hooram ɗo pulaar innam yettooɗam nde jibinaani ene maayni kono mbaɗanee kamɓe heen natal tegaade so wuudii jiɗo natal tegaade sikkii mataw wonde nafe holno mbaɗirte e ndeer genaare mataw ko bida mataw ne harmi ɗum ɗoon darillaali ɗum ne mbii keɗe ne heblanaa wonande jiɗɗo naamnaa fof jaabude e dow ɗum e jewte muɗum keeri e toon gonton Aboubacry Kanté ɗum piiɗi nguurdam men ɗum piiɗi gonka men ɗum piiɗi dawrugol men ɗum piiɗi e beldal men ɗum piiɗi hareeji meɗen ɗum piiɗi genaale men e ko ɗeeɗo geɗe kemnoomi tongude heen e ndeer geɗe capantoɗe e jeegom yettaade toon nde waatata so tawii naamde ngari ɓure enen fof kadi wallondirde ɗum noon ko jam woni to men kono wonaa tan banndiraaɓe tedduɓe nguurdam ko noon wayi kono gilliyanko minen ndarii enen daɗii ene mbaɗa ko mbaawi no yimɓe ɓe mbirata ni Fuuta bonii hannde mo jiɗaa fof ko jonte haalata Fuuta bonii mo jiɗaa fof ko ɗon sonti bonɗi alaa wonaa noon won noon ko boni toon kono bondaani hayɗo galle men ɗo koye men en ceeki ɗon pantulo ba debbo ɓoorino eeyi debbo ɓoorino pantulo tan jiiɗi ɗiɗon tan artino ɓoorni wiiɗo ɗum alaa ɗum ɗo waɗetaake so tawii aɗa haɓa e neɗɗo ko ma ndeenti naamata o ñalngu ngongu arti kadi waɗi tuubeeji nder tuuba lajal ɗummomi argaay taawiraagel o ari ɗummomi aan kam holko mbinomaa o wi mbinoɗaami ko pantulo yaaretaa ɓornetaake debbo ɓortal pantulo mbimi e ɗum no yaa gooto ngaddanaami o gooto addi jeeki ɓen ɗum no pecce tati ni kanko ɓen ɗum nawaa ginde geɗa ɗiɗoɓal ngal taawiraagel men kadi ɗum wi ɗon ɗiɗoɓal arti muurnande ko mbiyatɗo ibaadu ko ene haɗi ɗum ɗo non ɗum ne waɗi yimɓe jeesel muɗum e ñongi ene waɗi gaa kaalayin ene nanndi e capaaka ɗum ɗum no mbimon aan kam mo holmo fuɗɗirde ma daani o wii ko min janngooɓe école arabe mbimi so a yii mbiya ceerno ma o so tawii ko jannde woni fof bisimilla so tawii ko watteede capaaka nde aan a yaltii hannde min gitti kaalayen ngel min paamodiri e muɗum ɗum ko ɗeeɗo geɗe ɗiɗi ɓuri wonde settimɓe heen en mbaɗii toon en kawtaama to kadi dewgal ɓinngel meeɗen Abdoulkadiri Kane e ɗum ne kadi banndiraaɓe ɓe mbeltidiri heen ɓe ñaagii heen duwaw gaal dewgal waɗii dille mawɗe e wannoo won geɗe mbaɗaaɗe toon ɗeɓaano wooweede
koɗi heewiide dimmoyo soppu sawru goonga so juumi fiireende soppi wadde hunde nde kaɓato hunde nde goyata hunde nde dugata so ñalawma ma ari aɗa foti wattude heen hakkille maɗa jimmo gooto wiya kala dañƴo bela waɗa heen ko wela ɗum noon wonaa noon foti waade foti ƴeewee koko yaarete ko ɗiɗino wonde yangene waɗee kono noon alaa wonde ɓeeɗoo ko horɓe defooɓe alaa wuudi ko koddiiɓe defooɓe koddiiɓe defooɓe ne wuudi kono wonaa horɓe defooɓe koddiiɓe noon defanaani e belaama defanma e belaama nden gontata siifri barme woodaani wuudi ko teddugal tinɗe woodaani yimɓe kaaren jogii yimɓe kaaren jogii fiye woodaani fiyenaami fiyanma karne gadde joƴƴine hakkude yimɓe fiye fof inde muɗum yimɓe ɓuuɗi nogas janngo e jam so tawi a dañii bela kaari fennoo capannayyi woytawe minimo fenndum capannayyi ma yumma daɗɗa ɗumɓiraaɗo daɗɗa goɗɗo daɗɗa e nder ɗen ɗon daɗɗuɗeene jawɗeene denndine en calaaji jooraare koye pinal men kono jooraare jooroore caɗeele en jaadani heen caɗiɗen ɗum iɗen ngaari yenge so tawi waraama foti ko wareede waɗee e bottaari arɓe ñaama yimɓe ndennda weltaare nde ɓe wanno woomiraaka noon kucciɗen jullaare men walla tawnorde men kucciɗen huttooɓe yogay en tan ɓenndi ngari ene ndeytinen reeno ɗum ɗo ko feewu ɗum ɗo ko gite ma suukañaaɓe jagge ko mawɗum noon en nganndaa tono additoo koye en jaggaaka taw kono yaari no haanirnoo ni ɗum waɗiraama noon e ndeer yange nge haɗaani mo gene yenno fof ɗiɗi yen ko fof yeɗeede ko yimɓe ɗo teewu yaltinde teewu hannde e galle he tan ko geɗe tati geɗal goo yirlaade ngarana hoore deƴƴiraaɓe jeyde hoore amin nganndi ɗum ko kulaaw so yirlaaɓe ngaraani ɓaarganaaɓe jeyde hoore nawa ɗum ko kulaaw ko deƴƴiraaɓe amin minen yereyaade walla noon gujjuɗo nayi mum tinaani ɓeddi koko ɗo ñaamete ñaamden jannge men jaaden mbaɗden ko fotɗen wadde ko ɓe ngaddi ɗoon huunde wootere ɓe ɗeɓaani ɗum faamde ɓe mbii wiyetee ko galle kaaw weɗi ɓe mbii wiyetee ko galle kaaw weɗi ɗum noon ko huunde ngannduɗaa eggaande e hoddiɓe meɗen cettuɗi jofuɓe ɓee so tawii ƴettiɗi mbiyen ɗum ko galle kaaw ene ɓe kaalduɓe ɗemngal maɓɓe ni joomum mbaɗa comtino worɓe ni joomum ñaantoɓe kaw ni ɗon jaggooɓe jalol ni ngara ene jima ɗum ene firti e ndeer yimɓe ene ngulla ene mbattee kalisaji ɗum ɗo waɗi saɗeene mawɓe kadi ɓe riiwi ɗon hay yimɓe ɓe jiiɗuɓe ɓe takkondirɓe ɓe jogiiɓe teddugal yimɓe so tawii ɓe dañii bela on mballaani mi arde e bela hee mawnude kulaagal ɓe diinan ko addude ko mi jeyaa oɗon mbaɗa heen son mbaawaani deeƴde gaccon ɗum e mbaadi deere min en fotini heen tekodire wuccu walla wiyeede liggandam galle e ɗum ɗon nde ɗonni nde min gummima e ngenɗo yange yini haa takkusan juulaama min mbaɗi jiɗɗal min mbaɗi ɗon ngannduɗaa mago ngo tawi ɗum ko goomu pinal Agnam Boyi mbaɗi ɗon ngannduɗaa mago fayidini no feewi ma yaltoye e lekki meɗen haade pinal ngal ko geɗe denndaade hannde e woodi jimɓe ɓiiteɗe riɓirankooɓe e riɓiramɓe yankooɓe ɓe ɓe jugata ko haalata ko galle men haalata ko pinal men haalata ko gonka men noppi hanki ɗi no naniranno ni noppi hannde ɗi kewɗi heen wonaa noon nanirta wadde noon so tawii ko nanetenoo ko ko gootum ko kaaleten ko ko gootum wonko jiɗɗen nannude renndo ngo so tawii ɗiɗo noppi ngari ko ni hen no ngardi a jaɓat renndo ngo yimano yimirta ni so tawii noon waataade yaadude e ko yimɓe ɓe e cohli ko wonaa ko bonnata leñol ngol ɗum hooram kaaldoo mo no ƴiyam sambaaɓe ko naalanke rigra ɗum himata ɗiɗal men wiyetee ko tasa e fuuta so tawii ɓe mbaɗi ɗoon ɓe njiɗii ɓe hoccat pagal mi yaha toon ɓe ɓuttodira e sukaaɓe ɓe ɓuttodira e ɓiɓɓe ɓe ɓuttodira e ɓitiraaɓe ɓiɓe jooɗoo yiya haɗa tawi ko pinal nguurduɗa aɗa wii ko goonga holno waɗi so wuro ma kewaaka galle ma mbiya aɗa yahra walla mbiya sukaaɓe ma ñahra walla mbiya woɓɓe ñahra so tawii mi guurɗinaani huunde wonaa mi nattii waaw kala nde nattumi yaade kala mo tawi mi hasan yimɓe yahra deke waɗi ɗum ɗoon yii haa hiinde nde rigrab kadi waɗaa hiinde taw noon jammade debbo jofata nde waɗanoo ko jamma mawnude itta kadi almudaagal diine ngal heɓi geɗal muɗum mi wiiti yangi pulaar ngu heɓi geɗal muɗum sikiide ɗiɗɗal makko ɓamtaare pulaar heɓi geɗal muɗum jamma hirde rigrab waɗaa heɓi geɗal muɗum giɗeli ɗen fof en pawii ɗon koyɗe men en jooɗii men kuccodiraani en jaari no haaniri ni ko fuutankooɓe walla fulɓe no mbiyatno calli enene jamaa enene fawni yoɓe nganndu sali men ni woni sali jamaa jomum mi sigel loo jumo on fayi gaɗenni cigen tuɗum
a jarama oɗo bandiraɓe sehilaɓe on keeɗima ko ceerno men ceerno katante leñol simtani en e jillu muɗum Fouta bandiraɓe sehilaɓe wasata tawa eko yewti ko wasata taw won joguiɓe kuuɗi munen ene tonga ko jiiɗi namnade nde wonno ko noon foti wonde so tawi oɗon jogui namde moɗon o haali ɗo henna ko heewi o haali ko fate pinal men no yiiri ɗum toon o haali ko fewti e affaire o waɗi jewte holɗo jangde pular holɗo yarata holɗo tolni tawi yarata ko caggal walla tawi yarata ko yeeso jiɗɗo hen namnade ene wawi namnade ɗum ene wawi namnade nde wonno ɓaade ko nder yewtoro yewtuno ene wawi namnade hen e jillu Macky Sall Matam wonko haali hen so tawi kadi wonko jiɗɗo hen laaɓede so tawi wonko faami hen ɗum ɗon kadi omo wawi famnude nde wonno kono mbimi on ni tan neɗɗo so namnama tan ko andi hen ko o jaabo ko anda hen ko kadi suuwi o anda ɗum ɗon koye gandal jeeya ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko haali ko heewi en mbawa reftude hen kono onon fof oɗon keeɗi ɗum jiɗɗo namnitade e ko haali ko foof bisimilla muɗum walla joguiɗo namdal mum tawi ko keeringal foof kadi bisimilla muɗum karante leñol en hiɗi hen numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 bisimilla moɗon karante leñol en heeɗi on min katante leñol ceernam haade yimɓeɓe nadde min jinmi namnadema ko yewtere nde mbaɗɗon to banggue e ɗemɗe Fouta walla jangde Fouta tawi yaari ko yeeso walla yaari ko caggal tawi ko adan ɓurno jangguede so tawi wonko pamɗa hen mbawa simtande yimɓe so tawi kadi ko ñalawma hande o kadi ɗum ɓuuri yaarude yeeso mbawa simtande en yimɓe haade goɗɗo nadde ɗum ɗo ko namdalam haade goɗɗo nadde to banggue jangde Fouta holno yimɓeɓe goniri hen ɗum kanke a jaram ko gonga jangde nde gownono ɗum e mbaadi ɗummiɗi so tawi o yii ɗum hannde o waawa teskaade heen yawre waɗi noon noon wonaa janngannooɓe ndeen ɓe janngata jooni wonaa yoga e jannginannooɓe ndeen ɓe jannginta jooni wonaa no jannginirte noon ndeen ni jannginirte jooni so mi teskiima ko baŋnge ganndal ndeen taɗa jogii hannde kumtal ngal jiɗɗaa waɗde yeru hannde ɗo bismillah en e yewtere min jiini tumbude ɗum ɗo ko ma jinden nelɗen ɗum ko wayno jaayde winde saate soɗi liwu jiɗɗi ɗiɗi rindire yaltide yiyoɓe bindi ɓe jii ɗum ngannda no yaari ɓe jiiyetaa bindi ɓe heewɓe jogotaa ko fattaŋde jooɗaade adduuji jiwu ɗum yiyoyo janngal ɗum no yaari wadde kumpital ngal ene laƴata ɗum kumpite mawɗe ɗe njahatnoo koye kaalirɗe njahatnoo koye ayowuuji ndeen tuɗɗinde yiiri alaama walla sono wonnoono yotto loddi won lokkuuji e kaalirɗe kaaleteɗe ɗe hay sinno ko mayi ɗo wullaama wiyaama kaaridi maali nani ɗum ɗo henna e radio wodan jiɗi jiɗi koɗi ko haala radio annda noonka radio ko neɗɗo honno maani ñaldataa gottoɗo ɗon kirtoɗo ɗon daagoo yaha haaloyaa yewtere arta jokkoɗo yon anndanooɓe nden anndanoo wallahi haala radio wonno kumpite ngardaama ko additi e ayaaw ɗum kam tiimoowo so wiino ɗum tan ene waɗa wiyetee ko wonaa kaaloo goo woni noon koriiji meeɗen ndeen yaanooɓe yino ko wayno Ndakaaru
jetti toon aɗa yiya yanuji kewɗi neɗɗo yetto wiye argaye ma jaha ɗo to Béthio naata e ndiyam ɗam ha keɓa koppi gulla mbiya min kayi ko naggam ɓe mbiya ma gara e laawol laano jooni e turoɗa heen ngata ɓe mbiya ma e geɗe kewɗe baaɗe noon e fersen mbiyanomo noon eɗe jaɓa ko wuuri kewɗi wodanoma e nder ɗinɗon nokkuji nana neɗɗo wiya pullo haala jo wiya ini an kam Aboubacry Kanté hono woni Aboubacry Kanté kay jokkima e Hammady Kandiji mum ayi Hammady Kandiji ko konnguli gonnoji e nder palɗe Dakaru en Hammady ko pullo kandi koko roon soko ko jeeyannoɗo ndiyam ko tawi ari nde yeeya ndiyam e nder Dakaru ene yeeya jolfuɓe ene yeeya woɓɓe luttuɓe ne gontinino ɓen ni so tawi haala haalama haala leydi kanko o wiya kaɗo nawrani mo o yaha i Hammady kam mane sawaka baɗu batteru ɗogu ala Hammady kay jokkima e kandiji mum Hammady ko kandiji mum andi kañum kaɗo nawrani so ɗon haalama Hammady yaha yaada e kandiji mum so tawi leƴƴi mbiyama ne kaale Hammady yaha yaada e kandiji mum Hammady ko ɗum tan toppitino wiyata min mi jeyaka ɗo galleji taƴa e nder Dakaru ganduɗa leeɗe pecca kañumen so mbiyama e dokke toon galle ɓe ko yo Allah dandu min an aɗa jonomi luttude calon ɗum ɗon hatta o woni ɗon ene yeehe ene ɗanne wonkane fawe dow yimɓe ko ganduɗa ko alay sago kala ɗanninoɗo nde e Fuuta duuɓi ɗon arti jangde nde ɗum nanta kono jangde jogi jogoto ko ngaddiga yimɓe ne paamire ko haalete ko kala ɗanninoɗo nde e Fuuta so wi lutti wiyete ko kaari ke lutti ɗannima hande duuɓi jeeɗiɗi o ala ɗo leydi duuɓi jeeɗiɗi o ala ɗum makko ono joori yaha nde wanno nden wisaji ngala bandi ko debbo ono joori abbo ɗo suudu makko ono joori abbo e ko nden ko ɗum ɗon wonno ayi gonka jaaɗo baynoɗina hande holɗo foti wonde e farede duuɓi tan ko tan kono so tawi won kala kocceleɗe nelɗo tan caɗele ngala nana diiniyankoɓe paamani gonani wiide he ko mbatton ko wona laawol diine wi ɗanngal ko lebbi jeegom ɗanngal ko lebbi jeegom fulɓe kaali mbi so weli maari aɗa holko méthode jaaro gueɗe tan ɗannanaɗo ne yiiɗi ko woni toon gone wannode ene woni e suuɗoro muɗum ɗanniɗo ene yiiɗi ko woni toon ko wonko wiiɗo ɗo heɓani tan woni dardaɗo hayso woni duuɓi capanɗe jeegom dagui eyi ɗum kam ko hiya bawino ko ɗum gueɗal seeren ɗum e nder ɗiɗon gonkaji yimɓe ine ɗen tampere haa jamanuuji mbayri jangde meɗen nde ari ɗefte gendi adda wonde waɗa jangde mawɗo waɗe goo kuɗe ɗiɗi liggel nde arno adande jangga tan ko galleji laamɓe jangga tan ko galleji woni ɗum ɗon yimɓe ngannduno tan ko janngude ɓurano yimɓe sannalde walla yimɓe ko wona diiniyankoɓe no feewi nde yo nanno e farayde so jeehi toon heewɓe heen taw wona ɓenndunoɓe tigi tigi funte e ko gadda ko roowe e mumen aadaji tuubakiri aadaji keewfeewi roowe e mumen ina heewi so janggi garti tan mbasa jeeyede e meɗen haa jiɗɗi keewɗi mbaɗa heen feerende heewɓe tindi heen daari heen nana e jiɗɗi meɗen ɗimen mbiya sa waɗi ɗi commandant jagguma impôt ayi sa waɗi ɗi commandant jagguma impôt ɓuri meɗen e kewɗe nder Fuuta en jiya wono wuuro hannde ene waɗa ñaagudal ane ubba ɗon wiye laamɗo naata ɗon wuro waɗano ñaagude Allah hoto laamɗo naata ɗon won wuro en wiye yo laamɗo baɗɗa ɗum waɗirta wuro en wiye yo laamɗo ha subaka nane superfecture siwol laamɗo ɗon kamo ara wat ɗon wiya ko balloɗo laamɗo balɗo ko maaya eje noon en caɗele mbaɗa yimɓe nodde nde yo ngar jaaha kelloya e woni ɗum ɗum gadda jawdi ma joɓa jomum wasa yaade gadda jawdi ma joɓa neɗɗo wasa naade faray seere nannoɓe heewɓe henɓe gonti goɗɗum e ɗiɗɗon yontaji seere nde meɗen cedduɓe ndeɗaji masiri bamaɗe gunaɗe ceski gonkaji ɗi ayi so tawi école aji ɗi ko yiɗi bayi naɗɗo toon fof wonanta ko keefi mawninta ko keferaɗum kala jiiɗo oɗo ɓuraɗo yiigal ɗo teddugal yii ɓuuɗo neɗɗaɗo woppi ɗum ƴetti sagata mum mo fonno jangguinde moƴƴere nde haari ɗen ɗon moƴƴere nanno ɗum ɗuɗo farede sa jaggi junngo biye a naanoyi ɗum l'école so tawi a maayi janngo o jaggo junngo ma o naanuma jeeya ɗum ko gueɗeji firjino gonɗo ene faama ɗum mi namnima siraji oɗo mi wiyeteno ceerno Jalaluddin mbimomi mamma
wino so tawi neɗɗo jagge junngo ɓiɗum nangi ɗum école ma jaggu junngo mum janngo naana ɗum jeeyi an hannde ka jaggude jangdoroo to baŋnge arɓe baŋnge ɓurano baŋnge fare wonka ma hannde ka holno waddata e konngol mamma ɗum enen en kulaali wiiɗomo noon wonnoon saɗa haalda e neɗɗo ganduɗo huli an ganduɗa haalirani famɗi ɗum ganduɗa haalirani anji ɗum ganduɗo aɗa kalirɗa ko famde ene wawi famde ko kalata ko aɗa wawi nande ko haalata ko oɗon mbawi yitodire ko nafan leñol ngol koɓon kulɗinaki haajude ɗum mbimi ñande ceerno ceerno jibbambilor mbimomi huccodiri e ceerno madani taw mbimomi bamma mutaga taw noddi fuutankoɓe wi sénégal musal wirene kaɓa koko pulli puuɗi ko fuutankoɓe mbayete fuutankoɓe ƴette pesillaji e kattoɗon keɓon jeeji moɗon anne ceerno madani annen bamma waɗi ɗum anne holko mbaɗɗa anne holi an joni ɓeɗa jogui miijo ɗeɗo desa kam waɗɗuɓe pula mbimi ceerno ceerno jibbambilor fof wino o jakki o woɗi mbiɗi saka o bara haaladi e ɓeɗo e ndenni en kulata haalde koye meɗen jangde nde nde yarani caggal kono wonka kawoyima wonka kawoyima won nokkuji hannde hay e nder farede taɗiɗi jeeyede hannde e nokku ɗo mbeɗɗo ilal ko aɗa jannga toon pulaar a wawa naade duɗal ilal ko janngude toon pulaar wona taw jogui baccalauréat andi ɗum kam wona kaɗal leñol fiɗi tan janggi pulaar wona noon hannde sa yiɗi janngude ko hebluji kesi mbaɗa ko gandal dow rowal natti tan nden yimɓe jooɗoɗo tan janngunoɓe tan farede walla janngunoɓe tan pulaar mbaɗe moɓolil tan keble mbiye ngare janggine yimɓe pina tan jangginoya hannde kala mo ene janggina ko gandal jogani ɗum ko wonka ko gonga noon elle kadi naati nder heen elle gadduɗe ganduɗa kadi minene e gueyi mumen gadduɗe ganduɗa kadi minene nafoje mumen keeriɗe hankkadi ene tiiɗi wawde sernude gonga ka e fenade ɗe kono sa naati kam hande e nder leydi Sénégal tenki e tembo Fuuta ganden kam laawol jafrilgol humol binnaagu ngol kam jiki macciɓe ngala toon hannde haala mo jiiɗa ene jogii cinndil muɗum ngannduɗaa ɗiɗo samsunaji jogii ɗiɗo iphone aji jogii ɗiɗo geɗe geɗe kawriiɗo ko waɗata heen hoce hoce ko an cikko a yehi farede a arti ma waɗa fini o e waɗa heɗango baabo e ƴewanta kam ɓe sidde ɗon ngel awa meeɗaade wiide a ɓe heen ko jawɓe ne mbaawi winndude ene mbaawi janngude ɓe jogii kadi fartaŋe kamɓe so tawi en jiri baŋnge moƴƴo aɓe nana faray seeɗa nde aɓe nana jonte ɗe aɓe nana ɗemɗe keewɗe teɗe meeɗa yesde buuta kono ɓe keɓaa ɗin ɗo fartaŋeji nande ɗemɗe keewɗe boneene te Oumar Ba wi janngen ɗemɗe windere kuutodiral e hoddaade gasata ko ma gossodiral ɗon Afrique naaɓe jattata sañireede ɗemgal tagi enen koye men kulɗen kala gandal jannguɓe aar kono tan ardongal pulaar tege ɗo jangde nde ne woodi ene heddi juɓɓuɗiɗi ɗi ne ngoodi gindiyankoɓe mawɓe no toon Sénégal e Mauritanie e Mali e leyɗele goɗɗe ene jogii juɓɓuɗiɗi jangde pulaar te tawi hannde o janngino pulaar tawde lewru maayi jomum heɓe capannere ujunere capannere ujunere ko heen galleeji dari o jannginoɓe hannde pulaar ne jogii werlaji mumen o jannginoɓe hannde pulaar ne jogii ngannduɗaa mboɗoji mumen e tongol tan ko jangde no janngirte no ndenni wayli kono jangde nde ene yaari yeeso kono jangde noon e gindi hen kaga kadi bandata jangde e gindi hen kaga wi ɗo tawɗa naawanke walla tawɗa gindiyanke ene dari e nder dingiral so haali konngol fof pulaar woni pat ala ko ɓuri ɗum gadde heɗade kono ha jamma jangga walla ha ñalawma ñawla ha naage ñawla kala konngol ngol o haali o haaldata ngol hakke e maggol sañaade hakke e maggol ɓinnuɗo hakke e maggol regade omo nodda omo hirdina omo waajo omo tinna omo daara omo janngina kono noon so tawi o yalti ɗon o jaggi ɗum kono ɓuuri noon wuti mum yiri to gulɗo tuundi jippi so wuti muɗum ɓurtini so yalti galle ɗo gindiya mi dañi ɗum tan ɗeɗo balɗe mbiɗa yano galle goto e gindiyankoɓe tawmi ɗon yimɓe ganduɗa ko huunde e gindiyankoɓe leñol ngol ko huunde e naalankoɓe leñol ngol ene jooɗiɗe kalda jonde mbimi momi an noon kam somi yeehi komi jogorɗo wiide hay sinno an kam ko pulaar kalata hoɓɓe ma ɓeyde kam ne keewi haaloɓe jonde ayi
te tawa ko nawanke leñol ngu joni joni tan yimannoɗaɗe wiye ten janggen ɓamten demgal men mbaɗen ni mbaɗen dani gasi tan joni ɗon nofaji gadane mana ɗum ɗo ko jaw ɗum ɗo ko jaw ndindiyankoɓe taw ko jangguinowo pulaar so yalti duɗal pulaar ngal taw haalata e almu muɗum ɗo ko ɗemgal ngal gongal ngal e taw ko jangguinowo pulaar somo naati duɗal ngal koltu ngungu fulɗani te kala ko ceerno yiira ƴeɓata ko ñembede taw koye ɓamtowo liñol ngol ene heewi Aboubacry Kanté Pulo Kanté jannguɓe pulaar hannde no mbayno leydi daraniɓe leñol ngol no mbayno leydi kono noon ngendiyankagal ngal de ene heewi cuɓi ngendiyankagal ngal ene heewi cuɓi min mi teltima hunde hawnimi mi haalata inde hay gooto kono Sénégal e Mauritanie ɗene siga ɓuuɗe ɓattodirde e nder ngendiyankoɓe ɓe ngannduɗe fof tuggi mo miijiɗono hay mo miijiɗo less o jiimi to Mauritanie kaalowo pulaar laaɗi ceerno mo jillaani ko gooto jiimi Sénégal kaalowo pulaar mo jillaani ko gooto ɗiɗo enen Sénégal e Mauritanie ɗiɗo eeyi jooni noon laati ala moni ko yo miijo hoddide ɓe moni ko yo miijo hoddide ɓe ko yiɗaa tuumiode ɗiɗo ɓe fof yo ar jooɗo haalda e renndo ko yo ar jooɗo haalda e renndo ko haala yimɓe nama golla yimɓe njiya yehee galle mum yimɓe njiya yehee to yange yimɓe njiya yehee to inde yimɓe njiya yehee to geneede yimɓe njiya so tawii o waɗii ɗum yiyaama yimɓe paamii no yaari ni nganndi no wayi ni o wiya min koye mo katante liñol haalno to o koyi nganndee ko wonaa min walla renndo ngo wi a mo katante liñol haalno o koyi ndeka wonaa aan wadde aan mo waawaani wadde ɗum o e nde ɗo liɗɗere hay so wonaa aan koyi ina hawri tan ɗum noon Aboubacry Kanté e tongol jaabuwol ngol jangde nde ene yaari yeeso jaɓɓal ngal ɗo no wayni kono ngendiyankaagal ngal ene usti ngendiyankaagal ngal no usti taw min mi tawi haydere wuraamen helleɗe mbaɗanoon ɗon gila e duuɓi ene darani ɓamtaade ene darani jangde hannde mawɗo fedde pulaar wiyetee ko président ɓe noddata ɗum i président mawɗo fedde pulaar noon noddetee nder wuraamen ɗum mi hawri e nder ngesa wuraamen wiyetee ko jardin ɗum ɗo wiyetee ko pala wiyetee ko pépiniére wiyetee ko ɗum ko nder wuro amen wonaa wongo wonaa wongo ndeke noon nganndon koye ko ƴakki jele e jamde ko weeɓaani woppuri gese cahaaɗe ɗum noon ko Aboubacry Kanté maɗon ɗum tan mbawɓe jaabaade tan hade yewtere nde ɓeydaade jokku machallah haa hannde de gonɗuɗen koye ceerno men Karante Leñol so tawi on noddi machallah omo sabbi on omo heeɗi on so tawi kadi wonno wayi ha hande min Karante Leñol ɓuɗo jogui kadi namde e bisimilla assalamu aleykum aleykum salam kire jaam jam hiiri mbaɗɗon tampere mawɗum alhamdulillah pullo pullo ɗo mbaɗɗon jam tan tabarikallah mawɗum alhamdulillah heeɗima ceerno men ceerno Karante Leñol heeɗima ceerno men ceerno Karante Leñol kadi taw yimɓeɓe fof jeewnimo o yewnama no feewi no feewi no feewi machallah kono mbiɗa ni wonno ko wat tergal e caali jakka ɓe wuyide nde min kattimamamo wallahi e fulɓe fof kattimamamo machallah aɗo yeeye jaam o arte jaam mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah kadi wonno renduɓe peccan enene Sénégal naaɓe enene Sénégal naaɓe ndendimo enene Mauritanie naaɓe ndendimo enen e Guinée naaɓe ndendimo eɗen ñaago Allah tan yo Allah ɓoynomoto jeese meɗen ɗo amin ya Allah amin eɗen ñaago Allah yo Allah hokkumo ko jogii ko o fandin ɗum kadi o tawamo ene ɓeydi amin ya Allah amin min ko namde ɓitten jogiimi namdal premier ngal ko yidde anndude ko woni Sénégal ko kono ñaamɓe kaali
kalis Sénégal wiyaɓe ñaami kalis Sénégal o est ce que fuutankoɓe wonko paame ɗum ɗon sabu kanko ko yiide makko est ce que enen nganndi no haala ka yaari ɗum woni namdalam premier walla tawa kono nande tan ñaami tan ndewa heen eyi tan ndewa heen tawa nganndaa no yaari eeyi est ce que ɓe ciltanama haala ka ɗon ñaami o no yaari est ce que fuutankoɓe ne paami ɗum est ce que fuutankoɓe ne paami ɗum ɗon ɗum ko namdal premier ngal namdal ɗiɗoɓal ngal yo yahu noon ndi wi namdal premier namdal ɗiɗoɓal ngal yimɓe namda remowo nde mawɗo leydi o ari Matam o wi hannde ko Matam woni laamorgo leydi Sénégal o ari koye diwan to Pular haalete o haali Pular maani hojomaji ɗiɗi min ɗum ɗon ene muusimi ala ko mbawmi hen noon jooni noon holno on ɗon diwaani yiiri ɗum ɗon e hono oɗo hono diwan o hono yiiri ɗum ɗon min cikkunomi ene wawi taw komi jomɗo kono cikkumi haqqillam so mawɗo leydi ndi are e diwan fulɓe kadi Allah waɗi kadi ko pullo joddima e ɗo lamdiɓe o haalde mumen ɓe mbawi haaldude fof so yalti hamo haalana dental fulɓe mo foti junnade ɗemngal makko ngal Pular so yiɗi noon fawa hen ɗemɗe keddiɗɗe no min mbaɗa andi ɗemngal ko haale Pular ko mi famɗude e ko haale wolof ko walla français ko ɗum ɗon min ene ñawimi seeɗa ɗi mboɗo namdi hono fulɓe ɓe kañumen diwan o hono yiiri ɗum ɗon heɗima ɗum woni namde ɗi joguinomi machallah bisimilla ceerno no ɓerde eeyo ceerno Ismaïla jarama o weltini machallah alhamdulillah to baŋnge jaabo wolam eko laamdi ko mbele fuutankooɓe paali fuutankooɓe no mbiyatno koko woni njum ko woni calaaga so mbiyatno koko woni njum ko woni calaaga ko woni njum woni calaaga noon fii koko woni Ndakaaru ko woni Fuuta ko woni Dakar woni Fuuta fuutankooɓe ene paali kono mbele fuutankooɓe ene njeɗi ɗum ko goɗɗum wonaani Fuuta hannde fuutankooɓe fulɓe e inde leñol ngol jaɓooɓe talotooɓe woni toon ko fuutankooɓe fecciiɓe e landaaji Sénégal landaaji Sénégal jaaduɗi e laamu landaaji Sénégal luundiɗi laamu nono gonaa fuutankooɓe wonɓe e nder Ndakaaru yaaduɓe e landaaji wonduɓe e laamu ndenndi jiiɗe ɗe woɓɓe njaadi e landaaji luundaare luusndi jiiɗe ɗe ko hono noon fuutankooɓe no feccu naare nder galle goɗɗo neɗɗo wiima ko laawol neɗɗo wiima ɗum ko jottaago so tawii ko min haalata so neɗɗo wii kam wonde baɗɗo ko boni ñaaweede nde ko laawol goɗɗo wii mo ala ɗum wonaa laawol ko jottaago tan jottaago holɗum ɗoko yetta mataw won ko fof mataw ko boni ko waɗa noon no yetta ɗi jobdi ko boni ke koko boni
seeɗuɗo ɗigo boni koko boni tan ɗum ga sino ko toon ala caɗele oy fof sen joƴi sengo dawrugol ngo hande yimɓe PDR yimɓe APR yimɓe kisal Sénégal yimɓe langaji ceertuɗi so min haalata kala ɓernde hande nde soomani jinguere ɓernde nde soomani soynade longuel ɓernde nde soomani wasde hen giɗo mum gam haalde goonga ko Allah wiye Qur'ana thumma la tus'aluna yawma idhin 'anil ñalawma ma ar goto fof ma namne nema mo wurno e aduna o holno o firli nema o so tawi noon neɗɗo noddama hande hiɗu kari watta noddama yo ar hande jino windi ujunnaje 7 tello yo hujino eyyi sa tella ay waɗi te kono kam fulɓe jogino haala mbiyata ko min kaalami tan ko ndaɓɓa nafowa ndaɓɓa nafowo noon ko min ñamno miɗo yoɓa mi ñamani miɗo kujjino e ngol kujjinogol no ardi fof so kelle ujunere so ujunnaji 10 so hello wono gasuri tan koto gasabbo geɗelal pulaar ne wiya suuɗade mo suuɗotono ko hebbidi cogoɗi jaggoɓe hande wuyɓe ɓe e wiyeteɓe ko wuyɓe ɓe kamɓe fof gonduɗoɗo annaɓen makki en jaggoɓe hande wuyɓe ɓe e wuyɓe jaggeteɓe ɓe ko kamɓe gondunoɗo wujde ɗe ɗo ɓen ɗon nde ɓe gujjinde kamɓe ɓe gujjir nder haala mawo walla ala ɓen gujjana ko naɗe ndaala ɗum ma ñawoji ndesa wona mbakkinde noon kadi ñalawma ene fof en foddi ñalawmaji meɗen sen namna he laamu Sénégal sen maayi janggo jomiraɗo namno en an pullo kante so joguiɗa hattan ha mbaɗɗa leccali ɓen caka beele gaddannoɗa ɗo koko nafata ɗiɗo beele pullirduɗa cagatagal magal koko nafata ɗiɗo beele pullirduɗa dañal magal yaajede ma nde gonka ma sa mbaɗɗa tufde miijoji ɗe kawre hen koko nafata leñol ngol koko nafatma koko nafata diina o so tawi ko eeyi mon ari so wona eeyi Allah ne wawi wona eeyi amin ya tum paɗɗo ɗum so duki hande o tuumaɗo fotano namnede ɗum ko goɗɗum e tongol fuutankoɓe ne paami ko yehete ko kono fuutankoɓe ɓe feccori kono Sénégal ko feccori ni goto fof yaade banggue mo yiyo ɗum ɗon noon ene faama banggue goɗɗe ɗe beele makki yawanama pulaar seeɗa haali matamo beele o yawanama eyyi ko ɗum firti ene hawri beele o yawanama matawol yaw kono wonɓe jarani kono wonko hanno wonde ɗum wona e makki ko tawaɓe ɗon ɓe makki ayiɗeɓe kaaluɗa ɗo hande pulaar ko ɓeyde goni to ha haalana pulaar to makki ɓe kaaluɗa ɗo hande pulaar to ko ɓeyde goni toon ta haalata pulaar ko ɓiɓɓe ɓeɗo woni toon ta haalata pulaar to ko ɓeɗo jooɗino ene mbadde toɗɗe ene mbelni carte neɗɗo yetto wiya wonde hol toɗɗordu paani hol biro paani goɗɗo wiya mo rewirni e jolde taw o nanata goɗɗo heɓɓito e pulaar wiya mo rewa ko konngol rewɗo ngol rewnu ngo ɗo ɗo toɗɗi kartagal woni sababu ɓolgu ma eyi so tawi makki haalata pulaar tan ko ma ara ma tan on pulaar de mataw jaggirte ɗum tan ko yawde ɓuri wasde
jaggiito mo ko hay jibinoo dambe ɓuri buhuɓe taaki kono noon hokki en gandal idem o heyde kene wawi pulaar o heyde kene anndi pulaar no foti haaleede wontana en naamnano alsababu pulaar haalaaka no foti haaleede wonaa pulaar tan ko en ɓe gindiiji fof heddi noon woni wiyooɓe nana less woni wiyooɓe nana ɗum woni wiyooɓe nana ɗum en potaani wiide ɗo kadi enen fulɓe tan haadi tan makki ko pullo ko maaƴetta pulaar ɗum fawoydebde fof ɗum kadi so waɗi nde ko dukannoɗen ɗemngal pawgal e ɗemɗe ɗe fof fof ko wonaa no yiɗɗi leydi kaɓuriɗo kaɓuriɗe ɗuɗɗonɓe en keedaani baŋnge ɓen ɗo so makki fawi pulaar hannde e ɗemɓe fof yihii janngo séeréer arii fawi séeréer e ɗemɓe fof ɓaawo janngo sarakulle arii fawi suuninkoore e ɗemɓe fof falde Sénégal jogotoɓe ɗuɗi woɗɗa waɗi tongol ngal ɗo laamdal makki haali pulaar o jaaraama haaldol makko ngol woni seedantaagal wiyannooɓe omo yiɗi de kono wonndi ko nanata te komo nan woni seedantaagal mataw wonndi ko faamaani pulaar ɓuri haaleede te omo faali so haalaani janngo ɗo foti haalde ngal ɗo dañaama tiiɗi timmudi ko wiyetee ko dawilaaji timmudi ko wonndi ko suusaa haalde walla o yiɗaa haalde ko heddi ko noon to baŋnge ñaamnooɓe yo kaaldi ɓe min hooram kon yiɗi yaadi e ɗum e te hewɓe no jaadi e ɗum ceerno Pulo Kante ceerno men ceerno Katante leñol waktu o fuɗɗiima woɗɗude seeɗa mboɗo yiɗi tan tongana yimɓe ɓe yewtere nde on sahaa min ɗaccuma pofta e minenne min ƴeewa tonngude min ƴeewa famnude yimɓe ɓe holko jogori arde aset paaɗo so weeli geno ɗum noon aɗa waawi tonngude yewtere ma mbaɗondira e banndiraaɓe fulɓe banndiraaɓe tedduɓe jaafoɗon senne so tawi ene juutoo ngesa mum ronkana anndu kono fuɗɗortodema njiya waɗaɗa lowin waɗaɗa kesit waɗaɗa jooɗo denndingu ngol wonko caɗeele sen ngardinaama naamnal holko woni leydi men holko woni fuuta so holi jawdi pula holi renndo men holi namda holi ngannduɗaa dawrugol men mettat jaabaade Ibrahima Sarr meeɗi wiide so tawii haalde goonga ne ɓitta bal ngannde min mi haaɗii ko ngurmi ko ɗum ko haala jomiraɗo teddutooɗo wii neɗɗo yo haal goonga hayɗiyo goonga o yanii ko dow mum yo haal goonga hayso goonga o ko mettuɗo hayso woni noon fulɓe no kuutoroo konngol fenaande jokkoore en ɗam mawɗo gooto noon wii fenaande nde jokkata en ɗam ɗo yo taw koo gadde ko wiide renndo ngoo ko kaaleten ko yo won e men so a ummiima ɗo a yehii to meeɗen to a yettiima ngannduɗaa a naatii tan laamorgo ngo to jiɗɗiɗaa ɗo aan aɗa fadi tatti garanoowo ma walla werlaaɗo goɗɗo garanoowo ma njiyaa goɗɗo wirto ma ene daata werlaa mo ngannduɗaa a sikiraani ko ɗiɗo accandu no fayde wonduɗaa taw meeɗa yettude wonaa ɗannaade woni welde wonaa ɗannaade woni dañi te leyɗeene men ɓe mbaaci ɓe baatolgal mawni ɓe kaddi paɗe mumen darii ngoni e gollaade aan donkuɗaa ɗum miije boom gonɗaa ɓurɗo hulde reedu e maɓɓe ndoɓɓaa jasuɗaa ɗi aan kay so a adii poɗɗaa ko mollude sabu mi hirsi ene ndennunoo caɗeele ko ronki mumji aɗa jogii wonaa artude wiyano faarnoo dow balluɗaa faaro ma e dow bande en yoni e jiyaaɗo poɗɗaa sofle caɓaa so tawi noon ko fuuta no wuli bisimilla alhamdulillahi ceerno Kane bisimilla ko mawɗum alhamdulillah
ceerno guet no mbaɗɗa machallah alhamdulillah ko mawɗum alhamdulillah tabarikallah ko mawɗum bisimilla bisimilla wallahi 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 no woodi kay no woodi wallahi bisimilla bisimilla jarama merci beaucoup jarama jarama ngel bisimilla ceerno Kane tongol tan ko wiide bandiraɓe mbattodir diine men ganden to gummiɗen to bonani so tawi lomnoɗen toon ko basal waɗɗen ñawdir ɗum tan ko kala ko dañƴen mbaɗen toon a naati hannde won nokkuji yiru sa ari boyinaji e camɓe garba matti sadik galle mo baɗaɗo ɗo no e jaɓɓude baɗade ɗe ɗon sa naari ɗon wiide ɗon ko bare ɗumi wala mbi mertinin mertine hertine ko tawi ko ngaɗu kalta hannde kaalisaji kaltede sénégal ni kaari wujji temedere nogas milliard kaari ne tuuma capanɗe jeetati ɓowɗe milliard ɗiɗon milliard ke mbaɗa jogii duɓe ɓe kam ceɓor ma an nannoɗo juron muɗum sottande capanɗe joyi jamma capanɗe jeegom ha jollo timma ummoɗo e ɗon allah wiye ganduɗa fuutankoɓe no sugu ñaaɓe naggam naggam sa ari faya ma mbiyeɗe ñaama ɗaldam wuute ɗaldam ciɗɗil ɗaldam koye moɓe ɗaldam sa ɗaldani bande en holɓe ɗaldata so bande en dardanima holɓe darata hol dardoɗema ete an no wuuri ga e wono guurde ɓe welanno ko yewtere gonka ga e naɓɓe sa ummima liggueyal ma tan faya ga hen faya to ganduɗa hen aɗa dogara yidde sewi beɗeɗo safora yoɓade aɗa dogara yidde hen ɓe ganduɗa solidarité beɗeɗo jowa yoɓade aɗa jona ganduɗa sécurité populaire aɗa dogara woni gueɗe aɗa yeelo an nder nder cuuɗi goɗɗo ko wona leydi mon aɗa jogui buɗɗi tan mbiɗa aɗa ñamere mbiya mawde bon allah kar ɗo mawde ɗum noon min bagginanmi renndo ngo bagginanmi leñol ngol bagginanmi tiindi e jamareɓe leñol ngol ko ganden ko wonɓe toon ɓe ko enen gonno toon ngari ɗo ko enen kotata janngo gonta toon wone wonɓe toon ɓe ngara ɗo tawa en ɗo wone maɓɓe koten goppe ɗumen ɗo wadde ala wonɓe toon e wonɓe ga heɓe wone tan koye hay ɓeydiɗo ɗum noon to baŋnge dawrugol en foti faamde holko ngoni dow mum to baŋnge ɗemngal en foti faamde ko ngoni dow mum so laamuuji mballaani aan mballaa huuɗe nde mbawɗaa de gure hannde mahii école aji farayde gure mahii hannde cafrirɗe gure mbaɗii hannde foore suudu gure mbaɗii hannde jumaaji ɗin ngendi en ko ɓeɗe mbatta dripula ngendi en ko ɓeɗe dripula pelle gendiyankoɓe hannde sanade fuuta hawa wiide wuuro nanngam juma nan ɗon ɗum ɗo nan ɗon jenaale ne mbaɗe sakaji ɗum ɗon yimɓe ne mbaɗa ko jiɗi ko enen ne ko jiɗɗen ko sen mbaɗani hen seeɗa ko jogiɗen o holto faaɗen wona ñingde ko ñalɗum mbattodiren jiɗi men gande ko enen jiiɗi yummo e baaba garantindegol ngol jeeri e jeeɗe garantindegol ngol yange e guenaysi garantindegol ngol boowal e nder dundu garantindegol ngol kala ɗo waawi wonde garantindegol ngol haa nder genaade so tawi neɗɗo ruttino darima neɗɗo wi allahuma fulli warhamu mbiya yo geɗo yurmomo yaafoomo ɓulaar ma o nawamo haa nder ka nawamo haa lootude nawamo haa nder dundul nawamo haa nder yange nawamo haa nder ɗo waawi wonde fof sa weltima kaalaamo sa weltimi kaalaamo ko waawi wonde fof kaalaamo ɗum ko ɗemngal ma ngal kono noon jiɗen teddinen ɗemɗe hoddiiɓe men ɗe jolfuɓe teereraɓe tara kulleɓe e woɗɓe safal wota jaggenɓe koɓe anɓe men eɗen jeñaɓe eɗen joñooɓe jaggenɓe koɓe yimɓe no menni yontaɓe maɓɓe moƴƴiriɓe e jaggen ɗumen moƴƴirɗene maɓɓe wonɓe maɓɓe ɓe ndentene moƴƴiriɓe kaɓene mumen ɗum so waɗi caɗele mbaɗata ɓe
minen mi tongiri wiide banggue laamu leydi meɗen haɗum Sénégal kalten mbattodirib jimi guindiyankoɓe wotoɓe jejjit guindiyankoɓe koto jejjit so tawi faldena haala goƴaji mum koto jejjite haalde goƴa moon so tawi faldena haala goƴaji mum kaale goƴa moon jogoɗen guindiyankoɓe naatoɓe dawrugol mbase wiide dente pulaar wona dawrugol ko dawrugol sa naati hannde banggue diine e nder leydi Sénégal tawata ko ceerno kaari maayi koye poɗɗo lomtade ñalawmaji nan ɗo gara ko ɓooyata jogoy waɗede ko carte ne sodde hol ceerno jogoto lomtade e nder galle ɗum yiyama e jeeruji yiyama e ɗum kono noon koɓe yontaɓe kamɓe saabu kala ɓe ɗum mbaɗe ɗum jiiɗe maɓɓe ɗum noon enen nene mballodiren jaɓoɗen ɗum ko kaake leccali meɗen jakka ko gonga e meɗen feeñe nder meɗen goto wonde jumum fodde ko wawi kala noddaɓe yo ar haala woto huuɗi yo haala ha heewa beele janggo so tawi ko ɗiɗi wofɓe wadde goɗel ko lurɗi e ko haalanno ko miijoɓe haalino ɗum somi heeɓi ɗum noon mi wiya a haalino ɗum kadi ɗum yo soppo sawru gomoɓe jumi ɗumen sof mi salmini dendagal hettinoɓe yewtere nde mi salmini dendagal sottotoɓe yewtere nde mi salmini dendagal heɗotoɓe yewtere so banggue suddude yirde mi salmini Dendori TV mi salmini tigi kaali meɗen jakka Sabadou TV Pulago.com e dendagal ɗumɗoji dari daɗɗi fayide guura leñolngol an Pullo Kanté jono jarama a jarama sabu kala ko maayi e rabbe ko jawgal defi min tubbude no gummimi ɗo haa ko garnoni ɗo e lien gonnoni ko neɗɗo comiɗo gonnoni ko neɗɗo comiɗo mbiɗo ngarini mbiɗo miijo mbele ma jeno hokkam balɗe juuɗe hami wawa tedde hunde gaɗɗini ko mi wawa yetti leñol ngol naftoro haade ɗum ɗo wadde a walli kam a noddi kam a ɓuddi senigal ɗerngal nde hani haani hunde ɗo jinnoɓe haalde ko hay simi wiyaka taw kam nane yimɓeɓe kadi caggal ko nani ko neɗɗo mbawa wadde am jokkorɗe an kam ko mbinoɗa ko so woni ma wawa jibbilɗen cita wawde yaltide ɗum e yettide ɗum daga noon mi salmini fedde jaari pulaɗo diral fulɓe haalde de rende e dendagal ko fulɓe ndentata ene kalda ko nafata ko faati e liggey ngol ene jarama on jarama mi salmini ciɓe siɗi misawɗi machallah alhamdulillahi bandiraɓe sehilaɓe yewtere men waɗi fayida katante leñol Allah jarama a jarama fulɓe foof beltanimama e ɓoɗo wiya on kadi yo on paam ko haali ɗo ko simtiɗo en gueɗe capanɗe tati pawɗe ɗo yeehi e ɗo witti e ko waɗi fof ene filma ma waɗoye kanko wiyata e tuddude yirirde onon noon ene wawa gasde taw wonɓe paamani ɗum ma waɗoye e nder internet tawa koto Dendori TV walla Tabalde TV eno wiri on ni ɗum ɗon yen cabbo ɗum so Allah jaaɓi kala kadi ɗo ɗum waɗa ma en garɗo e caali jakka pamnen bandiraɓe ɓe kala jiɗɗo yiide ko katante leñol wanno Fouta yo ya to Tabalde TV walla to Dendori TV kala nde ɗum naati e nder internet ma en gaddu ɗum ɗo ha e caali jakka pamnen bandiraɓe ɓe yo jaa jilloyo ɗum toon ma jii toon ko ɓeɗɗa bandiraɓe sehilaɓe yewtere men nde waɗi fayida aset paaɗo so weeli ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe amin calmina on amin juuro on ha hande kadi min ceerata e yettude katante leñol kono noon o wi ɓaari lofoni juuti taw gendiyankoɓe karani taw yettodirde kono ɗum noon ko fodde tan caali jakka e gommum wonde no weltiniri hande fulɓini bandiraɓe sehilaɓe kala noddunoɗo min calmini ɗum min juurima ɗum min beltanima ɗum ene jogui kadi ɓe noddata tawi ko daaroɓe ononne kadi min beltanima on bandiraɓe sehilaɓe kala ko ñawi e haalullaji he walla kala ko haala tawi yani e ɓernde neɗɗo muusi ɗum amin ñaagi ɗum yaafuya so tawi kadi ko katante no haaldirni kadi so tawi wonmo ɗum yani ene jogui muusi ɗum kadi ɗum ɗon foof en yaafodiri bandiraɓe sehilaɓe yo Allah hokku en jaam e kala ñawnoɗo yo Allah hokku ɗum aafiya wonɓe e kasoji yo Allah yaltin ɗumen
bandiraɓe sehlaɓe yo Allah hokku en jaam, yo Allah hokku en kadi tawtorede aset paaɗo so tawi weeli gueno